assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV en calmini juurima dendagal bandiraɓe kuuɓal en garti ɗo kadi hande e joɗanade bandiraɓe kadi e jonde kadi hesere oɗo noon ko Sali Dia madame Bassoum debbo mo Agname Lituɓe Lidu Ban Buuɗi sippa tawreɓe sippa Jamli e gowɗo waɗande moon émission moɗon Debbo Afrique hande noon ko émission kadi spécial nde tawno enen fof eɗen gandi hande hol saaha gonaɗo hande yimɓe goni koye saaha kamniɗo saaha mettuɗo oɗo rafi bonɗo garɗo en wiya coronavirus ene naate bandiraɓe guila e caggal leydi ha ɗo e leydi ndi ala foto oppe e aduna o kadi fuɗɗima tampinde tigui ɗum tagui en hande joɗade nde ɗo jonde eɗen joddi ɗo noon e bandiraɓe worɓe ɓe ganduɗa haade ko dariɓe ko daraniɓe fof tan kagal guila hanki taw andarani ɗum tagui kadi kalko caɗele bawɗe wadde kadi ma fuutankoɓe tigui yi darnomen ɗum saabi biyeteɗo pakkoleñol mboɗo sikki hande en mbattama présenté kala ɓiɗɗo fof hanki to wone dunde baba Adama hene humpitima ne andi mum jeeyaɗo to to Fouta kala mbiyan mum tan ko gorko mo Fouta foof gorko mo Sénégal gorko mo Mauritanie jogui yiyande wi pourquoi pas enen ɓiɓɓe Foutankoɓe ndenten mbaɗen collectif paloɗen corona nde wino nden noon alay saago Allah waɗi miñiraɓe makko walla kadi mbiyan yaadiɓe makko e sehilaa makko fof goppanimo hen caggal e goɗɗo ne wiye Adama Sy ɓurɗo lollirde double cerveau o jeeyaɗo to to Podor kañum ne wimo mi oppatama hen jeeweɗa collectif he jeeya eɗen gonde goɗɗo mo ganduɗa ene wiye Abdoussalam Ba kañumne ko gorko mo Dokkele Tareji so tawi mi juumani ɓurɗo lollirde jaalal leñol wi kañumne mo oppatama hen jeeweɗa collectif o ɗo wona ɓeɗo tan jeeya hen min oɗo kalde moɗon Sali Dia ko hen jeeyami won jeeyaɓe hen ha keewi sono wonano hande e aduna gonaɗo o yama kañumen foof ma nodde gara joddo ɗo kono eɗen gandi hande en jiiɗa yimɓe hewɓe e nder jonde wotere so neɗɗo noon wi ene waɗa sensibilisé yimɓeɓe aɗa wiya yimɓeɓe walla waɗat feere an lootoɗa ɗum saabi hande jonde nde woni minen ɓeɗo nayo bisimilla ma pakkoleñol calmina bandiraɓe eyi assalamu aleykum bandiraɓe fuutankoɓe calminama no fewi kuuɓal donc Sali min beltanimama no fewi tigui rigui e invitation ma woni bismama bisimilla men ɗo ene e Pindi TV tigui rigui ene télé radio fulɓe ko weltanademo tan donc pour juste pour votre présentation voilà bisimilla ma Adama ɓurɗo lollirde double cerveau assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe on calminama e kuuɓal a jarama kadi ne an Sali baddaɓe ne invité plateau o ɗo saabi ɗum kadi ko mbiɗa ko donc min gari kadi darnade collectif biteɗo paloɗen corona donc gam yewtide hirjinde yimɓe e oɗo raf min gandanɗa hoore ma nen fuɗɗo tampinde aduna eyyi Allah jarama Seydi Sy eywa Abdoussalam Ba bisimilla ma calmina bandiraɓe eyyi ko fuɗɗorade inde Allah julde naaɗo muɗum teddol yettude jinnaɓe yettudema an e hoore ma ɗo bandiraɗo debbo nodduɗo en ɗo e ndeɗo jonde gam haaldude e rendo ngo ko fayti e mboros biteɗo coronavirus kono ko adi eɗen naata yewtere nde en calminat PDG galle o DG galle o technicien ji ɗi e an animatrice o donc salminde bandiraɓe fof e juurade a jarama Seydou Ba Pullo ewa général pakkoleñol min compris ko an addi yiyande nde e kadi holno yiyande nde arema kadi ko holko tahma jooɗa tan ha mbiɗa enen sukaɓe Foutankoɓe enen eɗen poti darade mbaɗen collectif paloɗen corona eyyi addande ko wiyete ko tan enen kam so Allah ken soldatel leñol hande ɗen mbawi wiide ko nden darde tan mbawɗen darade so tawi leñol jaahi donc mbeɗa sikki ko enen leñol ngol foti yiide d' abord haade wonɓe donc mbiɗen carrément ko enen goni jaale ko enen goni jaale e goni tibaji ɗi ko ɗum mbiyami mbeɗa heewi wiide leƴƴi fof gonti mbiruji nen cippire nanti gajare ko haare polaɗo fof waɗe donc so tawi leƴƴi fof gonti mbiruji nen cippire
enen en gandu kadi est ce que hankadi hunde nde wona tan wona caahan parce que hande sa ƴeewi minama koddiɗo ma e mbi ko bande mais so wuli tisi mum si toro kañum koto bandu men donc ko ɗum saabi minen min mbi pourquoi pas minen ne min mbaɗa oɗo collectif paloden corona donc so wi paloden kadi falade nde wona enen ɓeeɗo tan ko paloto ɗum ko enen e bandiraɓe men collectif o mo woni bandiraɓe goni hen donc collectif o ɗe mbawi wiide membre uji collectif o mi timmima ɗo sappo e goho nen ɗo so tawi mi juumani non membre uji wonɓe e bureau woni sappo e goho ɗum ko e groupe mawɗo kayma ma ala bon belen ɗo haala bureau haalata donc voilà sappo e goho donc voilà hande ko minen jooɗini ɗo woni dendagal membre uji bureau ngo par ce que nane haali ɗum a haali ɗo hene ko saabi ɗum donc eɗen gandi haynini ni jonde men akat adani ko hunde fonnode ni darede par ce que mi hande mon fof no foti woɗɗirade bandum hay so tawi ko foti no metre ko ɗum woni ɗon to noon ko wiyete ko pour raɓɓikinade tan oɗo collectif o darni ko dendagal julɗo en ken fuutankoɓe ɗum nokkillonguel fof ko ɗum faami mais kadi woɗi yejjide kadi famide julɓe wonɓe caggal maɗa hande so tawi wiyama fuuta anani wona fulɓe tan fuuta ne waɗi serraɓe fuuta waɗi julfulɓe fuuta waɗi sarkulle eɓe anani donc mbiyen tan ko collectif ganduɗa hoore ma ko ɓiɓɓe fuurankoɓe kañumen darni ɗum mais ɓe goniri ɗo famide haare nde ko dendagal koɓe kaɓanto ko dendagal julɗo famide encore ko min ko ɗum woni haare nde e hoore ewa jarama seydi Ndiaye ewa double cerveau min mbawi andude collectif o holko fuɗɗi taw watte tawi wonko fuɗɗi wadde tawi ala ko fuɗɗi wadde holko fuɗɗi wawde rendinde beele kadi collectif o ummini han ko sababde kañumen koye mumen tan enen ndendino pour wawde wallude miskineɓe Allah ɓe walla collectif o ummini ko kala dendagal juulɗo surtout fuurankoɓe ene beddo ɗumen erango beele enen fof eɗen ndendino doole meɗen eɗen ƴeewa koreji meɗen wonɓe fuuta ɓe par ce que wonno mbiɗen nokkude fota ko hunde mum hande wonɓe ganduɗa gurno koye jeereji gurno koye luumoji pinat jaaha jeeyoya daña hen temedde ɗiɗi gara mbaɗan suka mumen kirade hande mbiyama o jooɗo galleji luumoji ngala donc so neɗɗo jooɗima galle o ñamani o yarani so tawi corona warani mo sa renaki ko heege waɗata beele collectif o ummini ko sabamde yidde enen yen ndendin doole meɗen kala ko neɗɗo seeɓi bandum wawa rendinde beele mbawan wallude miskineɓe kadi mbasan yejjide kadi almuɓe enen fof eɗen gandi almuɓe wurno koye jelani hande hay soɓe jelo ñalawma kam jammo kam jalari ala te ɓe mbawi joɗade galleji mbasa ñamde seseɗen ɓe kadi ngala doole ko mbawi ñamminde ɓe beele collectif o kadi ummi ko wawde rendinde beele wone daraji fuur suɓo ɗumen wawa wallude ɗumen e nourriture woni e guura a jarama Sali no fewi namdal ma kadi ne waɗi fayida saabu pago leñol e hoore mum kañum fuɗɗinomi hen haalde e ko gandanɗa hoore ma ɗum woni ko fadata ko collectif o min puɗɗima golle kono min puɗɗiri ko hirjinde saabu min gandi hande haaloɓeɓe e coronavirus o walla e yafi o ko heewi e haallaji kalteɗi ɗi haalete ke ɗemgal tubankore walla e ɗemɗe goɗɗe minen noon ɓayde komin namankoɓe amin keeɗe amin nane min mbi yomin puɗɗo noon hirjinde min jaara ɗum e émission ji sensibilisation mais sensibilisation à distance par ce que no waɗi condition ji kewɗi ɗi gandanɗa hoorema hokkani en tellade sur le terrain aɗa waɗa won hen action ji par ce que amin dogo konta ko ɗum waɗi joni min mbawa waɗi ko émission ji ɗiɗo so yalti mine cara ɗum e réseaux sociaux ji gonɗo Fouta no wawi hebde message o gonɗo Amérique no wawi hebde message o caggal ɗum ɗon kadi min mbaɗo émission ji goɗɗi ɗi gandanɗa hoorema ke nder réseaux sociaux ji wonata ɗum ɗon fof ko ha ɓiɓɓi fuutankoɓe ɓiɓɓi fulɓe mbawa famde oɗo rafi ko yahata oɗo rafi no wayi oɗo rafi no rentirte ko mbiɗa ko kadi ni hande kadi ni e yimɓe ɓe gandanɗa hoorema guurinoke e doole mumen walla guurinoke e activité ji mumen ɗum ɗon fof dañima mbeɗi sikki en waɗi ko gandanɗa hoorema collectif o wawa ɗum rondade ko laamu walla ɓe ɓe gandanɗa hoorema Allah no hokkiɓe eɓe jogui doole wawde wallude eɓe mbawa ɗum rewnude e collectif o waɗanaɓe ɗeɗon golle mais hande mbeɗi sikki tan soko tawi hande yimɓe heɓe mbiyama joni yo jooɗo galleji mumen par ce que sa nani hande
tubankore wi ɗum confinement confinement so woodi e leyɗele ɗe ganduɗa hoorema comme sénégal ala doole no feewi ma muuse won hen miskineɓe joni noon ko laamu foti ƴettude ko wiyete ko mesure d' accompagnement holno laamu waɗata ha wawa hoynude gurdam ɗeɗon min ko gumi ko France hande waɗi lewru e balɗe sappo hande sa ƴeewi leyɗele Europe ɓe foof eɓene confinement te hande rafi oɗo ala ko wawi hen dandude neɗɗo so wona confinement ɗum waɗi kamɓe sa ƴeewi ɗo e lewru ma yi to gandanɗa hoorema corona walla rafi oɗo nattata wodde toon walla soko tawi woodi toon ni wonata tan ke nokkuji togosi hewata no feewi saabu confinement o saabu rafi o yahat soko tawi noon yimɓe natti yaade rafi o yahata so rafi o yahani noon heddoto ko banggue goto joni ma andu holto hetti holɓen jogui ɗum e holɓen poti tout simplement waɗede en quarantaine ɗum woni ko Europe woni koye wadde enen noon sen mbimen enen mbaɗ ɗum ma muuse men no feewi saabu enen gandi en galna ɗum doole en galna ɗum kane laaho par ce que ko Amérique naaɓe ɓe mbawi ko eko France naaɓe ɓe mbawi ko est ce que Sénégal ene wawi ɗum par ce que so tawi Donald Trump yi ha wi kala nationalité omo yoɓa ɗum 1000 et quelques dollars est ce que Macky Sall hande ene wawi yoɓande yimɓe location ji mumen est ce que Macky Sall hande ene wawi yoɓande yimɓe courant mumen ene wawi tottude yimɓe ñamdu men e yardu mumen Macky Sall wawa ɗum mais wonko wawi hen wadde hande e yiyandam min mi yi e guddi hande guri ɗe foof guri mawɗi ɗi foof comme région ji foof ko waɗi ɓe mbaɗi ɗum c'est pour tout simplement wadde freiné coronavirus manam falade woni paloɗen corona kanko instant ɗiɗo o wone paloɗen corona hande wonto corona natata e nder sénégal joni noon to naati ɗo mbaɗen feere paloɗen ɗum ɗon wasa yaltori to woni ɗo état o holko foti wadde laamu holko foti wadde hande hande sen mbi confinement il faut ko neɗɗo jogo ñamde e yarde woni foof ko mbiɗa ko par ce que so tawi a ñamani a yarani heggide wawma warde e hegge gueɗon kadi ne wawa ɓurdi corona joni noon laamu holko foti wadde yo waɗa subventionné ko wiyete ko les denrées de première nécessité hande soko tawi sac maaro jaranno hande ko ujunere temedde jeegom sen jeehi e magasin ji yo sac maaro jara ujunere anani soko tawi paquet suukar jaranno hande ko temedere capantati walla temedere capannayyi yo yeeyi yo yeeye capanɗe jeegom walla yeeye capanɗe jeeɗi anani joni o waɗa encore renforcé ko wiyete ko les grandes surfaces walla waɗa ɗum réquisitionné o yewtide mabɓe anani denrée de première nécessité ɓeyde toonete anani et puis confinement il faut ko waɗa tant que confinement waɗani e nder sénégal confinement total par ce que mbatten ko wona confinement wiidi mbeɗen e confinement min de mbeɗen gallamo yaltade sa sohli sode muru jalta jaaha coɗoya sa sohli ƴeewde pako leñel jalta ƴeewoya pako leñel confinement total ça veut dire que Europe hande e goni kamɓe hay goto yalta saɗa yalta jokkotoɗa ko droit de sortie droit de sortie en waɗɗi gandanɗa hoorema kamɓe tan mbawi ɗum hebde en woɗɓe gandanɗa hoorema leggitoke hôpital uji walla ɓe liggo e golle ɗe gandanɗa hoorema a wawa joɗani mbasa ɗum wadde mais émission ɗiɗo no mbatten ɗiɗo ala toon a yata pour waɗede émission walla plateau ji ɗi gandanɗa hoorema hande c'est spécialement e rafi oɗon ɗum ɗon tan watte anen kamɓe joni rafi o confinement ma danduɓe rafi o par ce que joni ɓe gandi holɓen jogui ɗum ɗo France to tolni ɗo hande ɓeɗe balɗe sappo e jeegom joni kamɓe ɓe gandi holɗon rafi o woni ke galle holon woni ke nokku holon woni ɗo e balɗe sappo e joyi goɗɗi mais ɓe gandu holɓen gonde rafi o kamɓe foof min mbaɗe en quarantaine ɗum ɗon woni hande eɓe mbawa wadde sauver population o joni noon enen noon aɗa andi hande hay secrétaire nations unies ɗi to balɗe o haali e rafi o so naati afrique aneni ma tampin afrique wa yimɓe afrique naɓe holko waɗi mi wiidi noon saabu en waɗi ko gandanɗa hoorema en jogorani ɗum wadde respecté walla en galana ɗum doole joni ala bawɗo men hen dandude hande bawɗo men hen wallude so wona laamu saabu leyɗele kewɗe joguiɗi doole ko laamu jeeyi galleji comme location ɗi jitaɗi ni ko wayno Europe ko heewi hen ko laamu jogui galleji jeeyi galleji ɗi kañum luwata soko tawi laamu luunanima galle ne ma waɗma subventionné hande soko tawi aɗa luwanno galle walla appartement capantati ujunere laamu no tottuma nawgas ujunere walla tottuma nawgas e joyi ujunere ke heddi ko an yoɓata anani soko tawi ko courant ko kamɓe joɓata kamɓe jeeyi mais hande
Macky Sall no wawi wadde subventionné ɗum ɗon fof eɓe mbaɗa téléthon eɓe daara hande moyen ji pour tout simplement wawde falade corona mais moyen ji ɗon yo yaltine à temps saabu rafi oɗo wawa fadde wawa fadde ken mbiyat ko gel uji masque uji ɗe tottirat ordinateur uji c'est bien mais ko ɓuri ko hen fewde woni mbaɗen feere palaɗen corona to naati ɗo yo haat ɗon ko waɗi ko yo haat ɗon to woni ɗo yo haat ɗon wasa hande eɓe guddi guri mawɗe fof min sinni ko yiyandam yeɓe guddu commune aji ɗi yeɓe guddu quartier ji soɓe mbaɗi ɗum ɗo e balɗe 15 ɓe mbawa wadde neutralisé ko wiyete ko le virus ɓe gandu holton hetti eɓe mbawa ɗum falade falaɗen corona noon ko ɗum ɗon woni yiyande mum ɗum woni ande minen mbaɗa émission ji mbaɗe ni pour wawde hirdinde yimɓeɓe a jarama seydi Sisa Wande eywa bandiraɓe gorko Abdousalam Ba min jiiɗi pammina bandiraɓe holko corona yiɗi holko corona sali nde tawno corona wonko yiɗi wonko sali télé ji ne kaala radio ji ne kaala kono ko ɓuri ken heewde wona e ɗemgal Pulaar te kadi neɗɗo so tawi aɗa famminamo hunde walla aɗa hirdinamo e hunde poɗɗa haalandemo ko ɗemgal ngal o nanata ngal eɗen gandi piidi kam ko yeɓaten koko ɓuri hen ko heewde ko fulfulde en ko fulɓe e holko pamminta bandiraɓe holno mbaɗata haaɓe ndento corona kadi holko ɓe mbaɗata kadi ha corona are mabɓe holko corona yiɗi holko corona sadi seydi Ba eyi min mi wiyata corona mbiyatmi ko corona mi tawno mi ƴeewi tawi ko koronkona wadde iniri ɗum corona so tawi en garti e ko yiɗi e ko añi so tawi en ƴeewi tubnaji e ko dilloɓe e cellal balli umade e jaagoɓe kalfinaɗo cellal balli o ministére de la santé Abdoulaye Diouf Sarr e ɓe ganduɗa ko kamɓe goni safroɓe ɓe ganduɗa ɓe goto men foof ko kamɓe hooli kam weedde ɗum wadde weedde ɗumen ɓanduma e tefruma koɓe mbi en woni ko adi foof yo neɗɗo o laaɓa sa laaɓi daƴƴinaɗo gonɗa ɗo kono kadi wona tewi ɗum wona denkiɗo junngo ma wona nannguɗo calminaɗi ɗi haade assalamu aleykum hakkude ma e neɗɗo o tawa aɗa ɗofti hakkude ma e neɗɗo o wooda ko ɓilli ɗon woni goɗɗodira e muɗum kala mo ina ɗoƴƴe walla mo woni isla fala junngo muɗum waɗi firti ɗeɗo gueɗe fof so tawi kalama eɗen jogui jorto moƴƴo so tawi waɗama ma yimɓeɓe nat e rafigu walla mboroso kono kadi werlaji jahoji ɗi jomum en mbasa wadde hen yimɓe ha heewa woni wadde 6 sarge oto nawannoɗo yimɓe nayo watta yimɓe tato nawannoɗo yimɓe nogas wattu yimɓe jeeɗiɗo nawannoɗo yimɓe capannayyi wattu yimɓe nogas hakkude neɗɗo e neɗɗo foof taw fofama ngo lorlota goɗɗo o so tawi islam walla ɗojjanga yani taw tuuti ɗe menata goɗɗo o ɓe mbi ko ɗum ɗon foof yo ɗofte ministére walla jaggo kalfinaɗo ya garta mo jogui transport woni maître Mariou o haali o wi ko hay garasuji ɗi ene moƴƴi waɗe carnet de voyage so tawi neɗɗo ari e garas no ƴetta oto taw inde mum yettode mum ɗo fayi ɗo jeeya numéro mum téléphone o acce ɗon so jippima e nokku kamɓe fof ɓe jippidima carnet o heddima ɗon so tawi woni goto biyaɗo dañi hunde nde nder oto taw heddiɓe fof no laare mbaɗe retourné facilement ƴeewe mbeɗa keɓani hen wonko teskiɗen e ko corona heeɓi kono wonɓe e nder Fouta ene cali woni autoji ɗi ha hande ene jokki e wadde 6 sarge ɗum ko goo eɓe goytoro wonde koɓe haɗaɓe wadde koɓe haɗaɓe wadde 6 sarge so mbaɗi ɗum ɓe joɓat ƴewiga fatiga joni so mbaɗani 6 sarge ɓe dañata kalis moɓe cohli o ɓe dañata ko nawataɓe kono min sikki hande goɗɗo tolni ɗen ɗo ɗo député ɗi fof gari gottani président yo wat hunde nde no hannirta ni président e hoore muɗum dari wi ɗum ɗo ma yaltu e gafa ma yaltu e bono laamu ngu e ɗi yimɓeɓe goto fof e waɗa ko wawi seren ɗene gadda goɗɗo no waɗa goɗɗo fof adda mbeɗa sikki goto fof no foti etade wonde patriote e hunde nde hay tawi ka chauffeur hen guurɗa mais etoɗa wadde ko ganduɗa ko a torlota a lorlota bandel saabu danger gonnowo e nder oto ko hollinto ko hen jombanima an mo ganduɗa an woni chauffeur ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe eɗen jiiɗi yottinde ɗum ɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni autorité ji meɗen ɓe ɓe ganduɗa hande kamɓe nanata men kamɓe mbaɗi ɗumade ɓe daro hen sous préfet préfet maire uji ɗi ɓe ganduɗa kamɓe ndesna diwnuɓe nokkuji dowɗi commune aji ɗi kamɓe fof ɓe gummo goto foof daro hen darde nde ganduɗa nde so tawi ko way ɗon yiyama ma waɗi signalé ma haalani dadiɓe ɓe jomum en dartina ngal ɗon gueɗal saabu hunde nde
haɓoto ko dental yimɓe wadde so tawi yimɓe ndeninama e nder oto ko caɗele sa ƴeewi hay joni boom no couvre-feu waɗirte ni hande waɗani nde so yimɓe nanggama nawetake jeytaka eɓe mbiye yoɓe toftin ɓallini en yoɓe doggo yo waɗ ummotoɗo firtiri so tawi a rimini yimɓe ɓe kadi a soƴƴi yimɓe a addi to kadi caɗele joni hay prisonnier ji koye men woni ɓe ganduɗa ɓe ene jogani jot e mbaɗama grâce yi wadde firtiki yimɓeɓe foof ko fedde wiyetede parole du corona koko ummi dari ngam wallude président e gollal ngal min mbaɗani politique nous sommes pas des politiciens min wona gawriyankoɓe mais emin mballa président no député ji mbaɗiri ɗum no chef religieux mbaɗiri ɗum no seereɓe ɓe mbaɗiri ɗum no mballirten ko hen mballotan koye men kono noon caɓɓitirtomi koɗo musidɗo men minani ɗo woni refi corona de ene jogui ko falato ɗum kono heeke falato ɗum tan ko ñalde ɗon ko falato ɗum tan ko yiyata en jii nokkuji dowri ɗi dare ɗe dartinama en jii duuɓi ɗe taggama en jii hay jiireji maɓɓe kattama wonɓe ganduɗa ɓuuri e nder dande maayo laaɗi mumen ƴeññinama firti ko jomum en natti ñamde no ñamrano natti ɓurde no ɓurdatno heɓe hen ɓurno koye leydi murteni toon fof ɗumortono diwlin farine sukar hande foof ɓe dama sabu ɓen ruddi no keɓata hunde no satti jeera ɗum no satti wadde so tawi gouvernement o yawnaki faaɗi ɓen ma ko ɓuuri corona yiyat e fuutute ñagat ɗumal wadde min juste tektortomi wiiɗi yimɓeɓe yoɓe mbaɗ respecté ko ministre de la santé haali ko président de la république haali ko yimɓe men mawɓe men kaali ɗoftoɗen ɗum kadi mballitoroɗen needi jarama Seydou Ba eɗen garte général Paggol leñol mata o jaabo e namdal men so pari o haala konngol makko cakkitingol général Paggol leñol beele ko uddi jumaji uddi jamaji en foti wadde yangue walla inde eɗen gandi jumaji guddama jamaji guddama guila ɗo fuutankoɓe yama on salinoɓe kono hay aljuma ɓennuɗo ɗo en jii wonɗo ɓe naati e nder guure fuutankoɓe ɓe cariɓe e nder jumaji he beele ɗum ko yeehi ha jumaji e jamaji gudda beele jomum en foti dawrude inde walla en foti dawrude yangue eyi bon aɗa andi ko wiya makka kam han kadi yangu uddiɗon makka ko toon fof woni ko toon ka woni julɗo fof kadi ko toon woni destination mum préféré ko toon hoyɗata yaade mais comme koko makka uddi ala ko haali goɗɗum heddoto noon ko wiyete ko tan tidde hoore ma jangge neɗɗo so tawi o haalami o nanga wonko woɗi yimɓe wona yangue wonko woɗi yimɓe wona indi est ce que a faami par ce que oɗo saaha en jii activité ji fof dariɗe pet dariɗe lang hay ko yimɓe fof ne jogui probléme donc min nde kam min mi wiyani oɗo yimɓeɓe ndesudir oɗo yimɓe jimin asawa kam yimɓe jimin tan asa yimɓe resdir mais kam so tawi soɓe jibini andani de en mbaɗɗum inde suudu walla inde galle yangue yo waɗe yangue galle walla waɗe yangue scaphagede suudu donc ha diw oɗo saaha hunde fof hande neɗɗo mbawi yowde ɗum en jii gueɗe kewɗe affaire kewɗi projet ji kewɗi jowama anani voilà ko projet anani ɗum fof yowama donc an a rentinama yama rento anani mais ko neɗɗo hoore mum ciiɗo hoore eyi neɗɗo ciiɗo tan ko fii jambar ma kam ha ɓati anani ko fii jambar ma ha ɓati an mo kolɗa ko fii ɗum goton ha deeƴi anani waɗa ko nattude ko ɗum saabi min pako mbiɗa heewi wiide so hendu waɗi ñiiw yo kew sappo jooɓaki hendu ne wiɗi ñiiw fof kewaji yo sappo jooɓaki donc kewaji yo ndeeccu ndeeƴe moggino ganda tigui rigui est ce que a famde ɗum ɗo o kenele ɗe wona kenele jaam wona kenele ɗe ganduɗa hoore ma ko kenele tindola daare ɗum ko gonga e gonga hayso tawi a yiyani walla a yiyani a faami de a dani won hewɓe sa hande won dente kewɗe sa joddi ɗumen haala ko goto horna est ce que no woodi elle kadi inde e cuɗɗum yadata e heege ene foti ɗaɗude nguura voilà donc tan pour wasde junnade
parce que sigi ko fonno haalede ko fof haalama te machallah ko ɗum wonno essentiel par ce que ɗum tan wonno enen hay so tawi ko seeɗa sensibilisation wayno bandiraɓe ɓe keewi hen donc min en tant que coordonnateur au collectif Paloden Corona donc voilà mbeɗa ardi aussi adani e membre uji ɗe ganduɗa hoorema ko membre uji du bureau yimɓe ɓe ganduɗa hoorema hande ko jooɗi ɗo ko fof adani ko ɗum woni mission mum ko ɗum ɓe darni ko nani dialal haali ɗum wona politique anani mais c'est juste jokkade ko jokkade tan ko wiyete ko jokko sa faami komin famɗi min gari min jokki ɗum woni ɗon min gari noon ko wallondirde e gouvernement wallondirde e fuutankoɓe wallondirde e ɓiɓɓe julɓe donc a faami wallude koye men donc voilà et aussi comme pour finir c'est juste en fait wiide tan ko bandiraɓe ɓe minen collectif o ene namni manam ene ñaagui ballal kañum e hoore muɗum parce que déjà minen won komin mbawi wadde won ɗumin mbawi yettade anani mais won komin mbawa wadde won komin mbawa yettade ça donc ko wiyete ko kamɓe koye mabɓe ɓe bismaɓe nga fami kala neɗɗo mbaɗo sentir hoore muɗum e oɗo collectif bismilla muɗum anani te mi jii carrément ko won fuɗɗiɓe machallah waddi hen buuɗi mumen buuɗi ɗumen anani ɗum yawake te kadi ko dañete ko fof artat koye leñol ngol nana haali ɗo a haali ɗo haala sukaɓe woni almuɓe ɓe ganduɗa hoorema hande almuɗo e hoore muɗum min ɓiyam miyam baɗam mbeɗon soki an mii baali ɓiye aɗon soki e goɗɗo mais almuɗo o yiyani yumma ko yiyani bammakko anani koye mbedde ko woni wala o yiyani yumma o yiyani babato te ceerno kadi ko wiyete ko wawa wiide no reena nguuro maɓɓe donc enen kadi ɓe poti wattude hakkillaji men dartanaki ƴeewen ɓe ko mbiyata yejjidde kamɓe par ce que kamɓe ko hende jeeya so wiyama boowal ko kamɓe wawi heew kamɓe wawi yaade boowal donc ɗum wonno ɗon ko ɗum jogno ko ɓeɗa haala en tant que coordonnateur collectif Allah jarama général Pakkoliñol coordinateur collectif Paloden Corona eɗen mbiya bandiraɓe tan kala jiɗɗo addude ballal mum e collectif Corona taw wallude ɓiɓɓe fuutankoɓe ganduɗo général Pakkoliñol yo jokkodira mum ganduɗo Adama Sio yo jokkodira mum ganduɗo Abdoussalam Bawo yo jokkodira mum ganduɗo Sali Dia yo jokkodira mum kala amen mo mbawɗon jokkodirde ma yettin collectif o mbawen rendinde doole meɗen laamu kadi kala ko wawi addude men jaa ɗo poɗɗen yaade beele mbawen dañde ko mballuɗen miskineɓe men jooɗiɓe e nder Fouta taw jahanno koye lumoji jahanno koye jeeriji ene jeeya ene guura hande tan jooɗi nder galleji ngala ko joƴƴin ɗumen mbawen wallude kadi almuɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe meɗen ko miñiraɓe meɗen kadi kañumen ngala hoɗo fawi donc ko wiide bandiraɓe rafi ko rafi goɗɗo ko hunde wonde oto neɗɗo wi tawde heɓani mi heɓani ɓi nenam heɓani e gallam tan wodani nana wara yimɓe ñande fof en jii gila ɗo nanano caggal leydi ha ari e nder leydi meɗen ñande fof ene ɓeeɗo hande wiye kawuji nogas janggo wiye sappo e joyyi ɓawu janggo hay goto anda ɗo paaɗen te enen eɗen yamani ko waɗa déclaré ko waɗaka déclaré ko ɓuuri hewde ko woni ko soomi nder yimɓe ene yaaha tawno wonde corona taw anda ko ɗum ɓuuri hewde eko anda ko nde tawno ñowo wona jawo wadde manifesté e neɗɗo o ene wawi wondema ko juuri taw a anda an hoorema ala haal noon ko koddiɓe ma wadde noon eɗen ñaagui bandiraɓe foof nde deccata kadi ɓe mbawa kadi rewde eko laamu ngu haalata ko ɓe ganda laamu ngu ko kamɓe yiiɗi wallude kadi eɗen ñaagono Allah bandiraɓe foof nduɗo hindu bondu ndu Allah addi ko rafi bonɗo mo Allah fawe yimɓe yo Allah ittan yimɓe neɗɗo noon saɗa walle wallu hoorema on calminama on juurama yallah hokki en kadi jottaɗo ɗo taw kadi mbiyen Allah dandi en bone corona kadi gasi ha laaɓi numéro jiɗɗo jokkodirde no wawi ƴettude toggode nde ɗo o 77 824 59 43 jarama donc voilà walla ƴetta 77 420 15 24 eeyi ɗon laaɓi ceer kala jiɗɗo jokkodirde e collectif Paloden Corona pour wawde wallude bandiraɓe ene wawi jokkodirde e nde ɗo tonggode nde ganduɗa ko général Pakkoliñol hokkiri ɗum Allah jarama on jarama en calmini noon dendagal ardiɓe galle o guiley kawba Samba Diop guiley Daoudou Moussa Dia mawɗo galle o kadi ko mawɗo kadi jeeyaɗo e mawɓe leydi ɓe hande eɗen gandi kam fo hande koye tampere mawɗo ɓe gondi kono noon en calmini bandiraɓe joguiɓe golle ɗe tigui eɗen gandi jooɗade ene haala ne weeɓi kono sattori koko joguiɓe golle ɓe wonɓe caggal ɓe woni caméraman uji
en calmini Samba Diop en wonde Thiatou Walo e Mati en e ndey Fatou en dendagal bandira tan liggotoɗo e galle he salminama juurama eɗen mbiya yo Allah dandu en oɗo musiba ɓe yo